daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Ane tahu ma ada telepon. Ane kam kabar bel ngaddan ma. Hey, mimi talani kabar. Haɗa ni ko woƴƴi min ceerno Djiby ko nodduɗen yo en ngar galle mum wi ko en jahat toon kaalen affaire nduno meɗen ko waajiɓe naafi goɓe ɓe jeehi toon heɓe ɗum kaalano walla maɓe toon ndew Lekki tan gañi mi yalta ndangoñim hadi rokko minte mi yiɗa lekki min ta fof ɗo lekki ko wonni minte mi yiɗa tan lekki tan min ɗum tan gañim aduna waɗi foccoɗo seeɗa robine attude ke maram hay lorani haɗa ni mbimami yawno ummoɗa jahen toon joni jiyen ceerno Djiby Amadou tawde ko noon keñiɗen ko fof okka mi naata nder suudu ɓorno coom sam jeeyi yawno noon anne jonde alno en fan ɓorno kan yawno de Sophia. Mais qu'est-ce que tu fous chez moi, hein? Comment t'as dormi? Sophia, quoi ndiam? Ado ko jimi widam ya umu jalta gallo. An kisma an man ngaccata kam an man cengtodda ham an labi ka sukunde. An ka sukunde. Sophia mbira kum suun. OK. Sa jibtino no wayni ko min nyamarma. Mi kama gasni kam to gombi do ko jibol kedde mi ado hollum mi wawa hal mi wawa golan jimmu ko ya yaltu gallo wor adana problème. An qu'est-ce que tu fous chez moi ni ga an ko batta do su kisma? S'il te plaît, 2 secondes. Mi jodaki de mi ala ko mi jodde ma kisma yaltu gallo. Kisma ummuto yaltu gallo. aha o bandi kacopa cimmotoɗo yamba jaraw dolok o mbiyandamami hande noon kollanmami min ɓurma wawi suy ɓurma wawi hoynoto butel ha ɗano ɓurma wawi rab simmo yamba hawi hande kollanmami hooram an Amadou wat jam noon wat jam saba Allah wat jam billahi kam woni ɗo an he mbatta ɗo an Mi sohlani ma. Tu fermes ta gueule. Sophia Diallo. Pourquoi Diallo Sophia Gallan? Et après? Hein? Oh, ni ko ɗum bon accam. Non, accam. Accam. gorka hanma jalta galle o tawi ko jamma jiilɗa wata yaltu galle wata addana men musidɓe gaddana hoore mabbe bone Ferme ta gueule toi. Dan dab. gorka
kaje kadi ma jalta goro ngo wata mi sohlanima j'ai besoin de Sophia wata nanam hen wuri yam t-shirt Sofia a ƴeewani mi te mi fadanimi ɗo kono addanam probléme jaltu gallo ana wa hamindina hamilama mi ñaame dan mi ñaame accam an yen dewta ɗum mi hulanima de am hay tarafata billahi sa tawi kam bool je te défonce je te pète vas-y tu vas rien faire enfoiré tiens sorry Mourbo sorry papa sorry wallahi Amadou an wadde yejjin wonko torino ma do han dokkuɗa accam Bugatti. Je me le ventre. Je me le ventre. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bugatti je me mousse. Je me mousse. Ya. Inu Allah Fatma inu Allah Bugatti je me le ventre. Moussa Faire bonio. inu Allah Fatma inu Allah joni jam Bugatti. Faire bonio. Oui. Fatima Kowen Mon va me faire mal. Kowen Bugatti. Kowen Bugatti. Faire un bonio. Je mourir. Fatima. Je me le vends, Sophia. Nassawa inu Allah an dog noddo jeewo Amadou, je vais mourir. addir hakkille ma seet addir hakkille ma ala bismillahirrahmanirrahim bismillah ay jam bismillah masa la ilaha illallah kowoni Non, Fatima. Oui, ça va. kumane joni ndi jammit joni Pero boni mene ma. makko no musa timane makko ni hay umminde mo nawon mo hôpital an min parno Oui, Mama Dio. Mama Dio. neɗɗo reedo mo no musa makko ɗum ɗon o way Oh, Mama Dio. Naam. Oh, Mama Dio, dem du mai. Mama Dio. Mai tambi. Oh, Mama Dio. waɗe sees waɗe sees seese daro la ilaha illallah an woy Amadou yew mi diƴƴota ala ɗinani arna Mama Dio. Je mourir. ala horwi noon ande Oh, Seigneur. Je fais quoi au Seigneur? Je vais mourir. ɗum koyɗe maɗe Pero mourir dans le mourir. Pero mourir. yabbu koyɗe maɗe yabbu koyɗe maɗe Mare sees tan Sofia ruttito he goto laygal nde mine min jaha yeeso min ƴeewa hono min dañ taxi eyi ok massa
Bukari? Anandani Bukari itu ko mbatta ko annen a tiiɗata seeɗa jabra Allah ko Allah rokkunoma Allah tetti kay yettu Allah ha Bukari ayi hakkunde Aliou e o jaaɗo no way juutde to jooɗiɗa ha a ɗaminaki Allah addanma so Allah ƴettiti kay a jabrat Allah tan muña muñ Bukari wona haydara an sa waɗi ni so Fatima fini no waɗata yettu Allah Bukari mbiɗen yahan defanamo dow so fini o daña ko ñaminen wona wali to muñan
ko Boukel an ko an fottidde tinna Fatima kadi ɓiɗɗo ko Allah rokka ɗo henno won koye ƴewdam taw ma jaɓmo walla jaɓatamo nani mon Fatima wonde man massa ngo pabuji ni massa holko ɓe mbima e analyse o imi emmoto toon tawi min médecin o yino yomi artu toon joni subaka joni kam a wawi yaade ruum kadi Fatima ne sohluma ɗo aɗa no mbatten min mi waɗani haydara joni oppam min mi yaha mi deftoya ɗum d' accord jarama ngoppa bojji ma ɗi de courage on hokku jam merci woto wiyam Sofia ça va de a jogoma est ce que aɗa selli an ko woni aɗa leyatinan ko kewi ɗo e galle he ko mi haalani haydara pina ñantuɗa ha jooɗa jogoɗa sakkasi jungo ma gara mbiya gonɗa koye salminde ñaw te an aɗa andi très bien Fatima sellam par ce que hanki jamma mi yimer falanterne aɗa yurno mais Sofia an ko woni min holko mbanmi an ayi déjà situation mo Fatima woni o Bokara mi ari mi tawi ɗum no waya ha holko jiɗɗa mi waɗ Bukay notomi gorko wattani ni wona geɗal gorko ɗum a jaɓat ko ɗum hoddira Allah Allah ko waɗi ko ɗum wonata heewi neɗɗo ƴetti debbo mum nayi hôpital debbo o maayi cukalel ngel maayi an yetto Allah wi alhamdulillahi rabbil alamin Fatima nani te ma jibin ha heewa faami an a yiɗo neɗɗo yummo maayi woppi ɗum a yi baba mo maayi woppi ɗum a yi neɗɗo nayi debbo mo hôpital debbo maayi artir cukalel ngel ɓolel a yi ɗum fof aduna ɗum tagi ma wondude aɗa wulla yam e merde ma gina gotel ay tawi ka bandi min ɓurma wonde bandi ay to tenata ɗo komi kebbinɗo ɗo nder rondi taw ka kacapa ma taw ɗo imbécile ɗo e mine ma ɗo e galle he jimmi ko dentoɗa kam mi haalani haydara noon naata nder suuji janandu aɗa andi jomum sellani jettoɗa ƴetta jungo ma mema joom galle mum te an aɗa andi an e Fatima no mbaɗɗon ni walla an joni ka jiɗi wardemo ok ka jiɗi wardemo joni han mais an foti won gorko noon ɗum ɗo wona geɗal gorko joɗoyde haɗa woya seeɗa oɗo ina Moussa haɗa woya dow mum wona ɗum woni geɗal makko a jogoto ɓernde gorko muñna joom suudu ma gartira hakkille ma an ka julɗo noon walla a wona julɗo han julɗo jaɓat hoddira Allah a faami ɗum jiɗmi mbaɗa
nen jeew aɗa jooɗi ay mbiɗen jooɗi de aɗa selli ça va sawa alhamdulillah Safia andi min ko jaakim gila Fatima arti hôpital ha joni nanɗani nen jeew to tawɗa ham ɗo tawɗa kam koye miijo Fatima so ummima holko wona réaction makko so tini rendu boni haali gonga de kono hoto yejjid noon Fatima ko debbo jambaro debbo tinniɗo nen jeew ɗo ko woni jambaro woni tinniɗo fof affaire o memanmo par ce que Fatima foti duuɓi jooɗi ala ɓiɗɗo Madame, fini. Massa. Oui, kajiyel teno ɗo hanki jamma naw mam hôpital. Mais artir hakkille ma ça va. C'est pas ça là. Docteur o tawi ɓandu ɗon wuli waɗanma perfusion pour ndiyam quoi. Massa Haydara Moussa nemni hen. Massa. Il est tourné. Ko ɗum ordonnance ma woni ɗo? Il y a quoi? Pourquoi tu es bizarre comme ça? Non, Haydara jamɓol a yeloten tan tawi kadi hattoto. Après o wi windanma leɗɗe waɗanma perfusion en garti suudu men hanti artir hakkille ma. Ngo yawi koy may dara mon nanno hanki fof no. Ko ɗum haɗa andi nguli kino mawno e ma. Ko tagguide ma den changé. Boukari. Boukari, y a quoi? Tu me dis pas. Haydara Fatmata jamɓol. guila ɓiyi ko afo ha joni o dañani ɓiɗɗo tingguel tellement oɗo ɓiɗɗo wanno e mum yakar ino wonno e ɓernde makko e hakkille makko an kam bo résultat ji Fatima ɗi wona mbinɗa ko jongo ma addoyta ɗumen ɗa ko résultat ji goni voilà haala résultat ji jinnomi arde résultat ji hanki jongo ma wi kam kañum addoyno ɗum mi haalani haydara kono noon ɗo joni padmi ko kaw Boukary so yalti tottami résultat ji mi liira ko woni hen ha mi anda ko ɗum woni Sofia an mbiɗa rewat ka tan mi haalama gueɗel noon oppu wadde topp ka ɓen jeew mi rewat kawo de kawo mi rewat ɗum haw joofa ha mi anda ko ɗum woni kay e moƴƴi accirta ɗum ne de wade ko noon mbiɗa kay moƴƴi ala caɗel soit kay mi liira mi tawa hen no woni positif walla no woni négatif ɗon noon mi para hen artir hakkille ma non lel woto ɗum wona ɓandu ndi ka musmani. Ça va. Ko woni? Jamɓol. Mais tu parles pas pourquoi? Halta. Ko woni? Lel nde ƴambi en ar nani. Tu parles? Fatama. Boukary? Fatma. Mais tu vas où? On n'a pas fini de parler, tu vas où? Boukary Sofia kaw Boukary ko woni Boukary kaw Boukary ko ɗum woni jamɓol. Fatima. Ah oui, ayan Boukary. Boukary nanala. Ases dudin bola le solo. Boukary to woni? Boukary nanala. Samadi. Mawɗo kamude kadda no mi gasna hadde makko yeeyi Eyi ko kan hami jiɗmi kaalen sa Boukary ko puɗɗin ɗon ko haalde gasnani haddude am o yeeyi
Amadou ya quoi? Halandi Fatima. Kala ko jiɗa e aduna ko waddira Allah. Wondu. Kala ko arima tan ganda ko Allah addi ko wela fawe ma. Amar kala ko wondu sayya. Kala ko woni waddira Allah ko woni ko Allah fawe ma ko woni ko kewi. Tu parles pas? Y a quoi? Fatima. Neɗɗo jaɓat ko Allah fawe mum quoi. Allah fawe ya? Amadou, je te demande, non, je te pose une question, non. Pourquoi tu es bizarre comme ça? Tu parles de quoi même? C'est vraiment en jiwtu nani. Yo na halam ko woni. Ok oui. Alani hanki. Ka girlano. Hanki. Pare de min jaatande hôpital. Moi, mino. Min nawnum hôpital. Ah bon? Tu non? Allez, non, je te écoute, non. Har, mine, dis-moi. Joni noon e laawol he ƴiƴam kewɗam yaltema. Après noon. Mais Amadou, tout, il faut parler, je t'écoute, non. T'es en train de parler, il faut que ça fasse. Komin karawo kay. Et har, mais dis-moi, ɓurgo jarade atta ko. Joni noon médecin o. Après o ƴeewma quoi. Amadou, y a quoi? Ko woni ko kewi moftuɗa ha nammi nena. So ƴeewma noon. Reedu ma ndu boni quoi. Reedu ndu boni mais ko hoddira Allah quoi. Te kadi hay gooto. Yawa. Amadou. Ala anne. Mino nena boni. Nena boni yakaranta si. Amadou. Nena boni mino. Fatima ɗum ko hoddira Allah noon ala ko mbawɗen hen. Seigneur. Nena boni o yakaranta si. Nena boni o. Nena boni. Nena boni. Yakaranta si. Non, Seigneur, pas moi. Je fais quoi, Seigneur? Faire un bonnet. Fatima, fini? Eu fini kay. Non, c'est pas vrai. Sofia. Fatima, what do you know? No, Fatima, you. Hedon halama hedon. Fatima, ne jabar Allah. Anka julu. Min mata jiwane yam. Gilnaat mi do e galle e ha jombe di danji biddo mi dañe. Biddo ko Allah rokkar. Te Allah so sohli enen fof en ñakkat. Jab Allah nani. D'accord? Fatima. Jabro Allah. An Sofia nani. Hay gori lo meeɗa dañde. An Allah rokkima aliwma. A yettata Allah. Mama Jewo tamono yakarem. Wallahi Bukari. Wallahi mbeɗa andi. O tamono yakarem. O tanjino ndarde Bukari. Wallahi mbeɗa andi. Ko Allah rokkata ko Allah tetata. Amma janu gurdi mi Bukari ni min dañi ngello wonem ko bela mawro. Ande yakarem tasi Mama Jewo. Fatima. Pour way santé ma ana sellan taw. Massa. Trois familles, 1000 problèmes. Fini dani no be atri madino be.
familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala.